won wiibe mi a yimi no daniyankoɓe ɓe jeehi joni noon wallu min jemaɓe ɓe garta no tawno leydi ndi ene sohli kala janoɗo arta fulɓe Fouta ene mbiya kala jaaɗo ha teppe lanni mi woni garta ye Guinée kono jaaɗo ha teppe lanni mi woodi poɗɗa tan ko artude kadi balla leñol ngol e leydi ndi mbawa yarude yeeso bisimilla ma yoɓe gartu noon e dow jaam e kisal taw eɓe jogui kalis ha joɗɗe keewi ɓe gara ɓe jettina projet ji ɗi jettona tawno windere nde e hono dental ngal fuutankagal ngal eɗen jogui projet ji eɗen jogui ko heewi ko jiɗɗen darnude kamɓe noon gonagal mabɓe toon wonko ɓe janggi wonko ɓe paami wonko ɓe mbawi findinde wonɓe ɓe ɗo henne ɓe jokkodira e mabɓe juuɗe ɗe lumbodira leggoɗen beele leydi ndi na yaara yeeso Allah jarama Allah jarama jabela ɗum on ɗaniyankoɓe on nani on hoore noppi malade no wiyete ni fuɗa koye hoore malade mi sikki elage man so haali on mon nan on nani on paami ɗum noon bamma dokka men ɗanniyankoɓe walla ɗanniɓe Gande yurminima
leydi danniɓe e kamɓe ɓe jeehi Gabon ɓe jeehi wala fendo woni hen yaaɓe Côte d'Ivoire heddi ɓe jeehi Zaïre Congo won hen yaaɓe Congo ɓe jeehi leggoyade so ɓe dañi gartira e leydi men ene jiiɗi ɓamtare leydi meɗen ene jiiɗo kisal leñol men wayladam yo horayami yeeɓe wallahi Seydina Muhammadu Rasulu alhamdulillahi rabbil alamin baba badi baba ko yetti Allah ba jogalo doko mo habata sa yetti o beydan ma mi ruto mi biya alhamdulillahi rabbil alamin Allah min koy mi tojidane mbere yima leñolam ngol sabu min baba badi baba min koy mi wawa wiide min mi ɓamtima gaga leñolam ngol ɓamtaki wallahi meedi wadde sangaji ñalde ñalaji ñaldi Allah kewi no bali Allah kono ñaldi Allah kewi limotako kono ñaldi Allah kewi kono potani Muradari dari fongo mayo bramijo o jado mbawaynaki alaji tijaniyan eliman samba barka gorko yo mo gamaje gama dule bino no gurdo mo ligaki so mayi woytetake Allah yurmo ya fu tijani nenam wallahi noddi jum donde masina toro gural didi mayi se aali gere bulum sare hamme aali non bi mi gamaje lerabe fulbe jegesnabe calminama hande de mi yima anyam tongel tareji nabe donnayi salamare mon mbantunabe jambo jawbe jambo subollo jawaro nabe haturo madiu salamane giya wali jala bo kodit nabe nyangay windobe mbaso magum sohna nyanko yehe wallahi jata ko gongo madini sayni jata mi jokkudeje sisa wande nam sisa wande mo sawane gacce gila bundo ha tiwa won suyma hajata si meda sawde gacce galle wo passe ko gudiri salminama ha wallahi ene man jatar kono non hirde ko ne hiire nder galle amen
darimi damal galle mi jeewtindi mi tawmi ko bela koyno jofte nder dingaral men hirde koynayire tawi ama hirde taw ko jama jengi hoɗe ñaari ndogu foyni ñalal pural ina yayna toroɗo samma gari jamma alhaji Umar Foutiyu Tall toroɗo samma gari jamma alhaji Umar Foutiyu Tall koɗo subaka jomguro nague hoore alhaji Umar Foutiyu Tall Seydou Boubou Niang marma halwar konon hurumbo Umaro mbodde gembere mbodi ngirayi marma ñoro marmo Segou so mimijom alhaji Omar Lamin Senghor jabata yaware miji mayel Haji Omar Lamin Senghor jabata yaware ñaldi hanki no mbano welde horoɓe dilla di hande ko jabbe salibe so miji mayel Haji Omar Lamin Senghor jabata yaware sen talima serde seridade kaño jaho dañata e men haala so miji mayel Haji Omar Lamin Senghor jabata yaware ene mamma umo darwa jin ko mbaɗon kelle Jille fotanayo mi nayo